président Macky Sall makki arara e teddungal lamtoro nangue kisal Seydi Sall ƴiwonde dañal aadi yanke daraniɗo potal jambaro joom pellital cuusɗo teskoraɗo nunɗal teyɗo ceetanaɗo muñal caliɗo wattede baagal momti gonɗi riwti basal itti udumere watti baafal Seydi Sall garal ma ilni ɓural. Jam Allah e moɗon bandiraɓe fulɓe to mbawɗon hettude e nder jokalinayi windere nde sikki ala kala ko dilli koko dillin ɗum ko ɓuri ɗum doole ɗiɗaji kala eɗen nana dukoji no dukko e nder réseau sociaux ji he gam haalde ko femti e kadre lanandi wowa ka ganduɗa jeeɗum ko Sénégal hono Air Sénégal ka ganduɗa ina jeeya e programme place Sénégal énergie bandiraɓe hewɓe ina coowa to banggue langaji kaaleteɗi ɗon jaafoɗon to banggue ɗemɗe kaalete toon ko nandi e wolof anglais e français ɗum ɗon hewɓe coowi gam yo pular haali hen ko yidde wiide bandiraɓe neɗɗo aɗa sikka ka daraniɗo leñol ma tawa wona to banggue haalde ɗemgal mum e kaaɗol lana ɗum ɗon hay sinno ko hunde toɗɗinde wona ɗum farille mbiyen so tawi haalama walla haalaka eɗen poti yedde e on banggue saabu kaaɗol lana ka jiiɗen ko joom biye mum tan nattata e makka kadi ala to ka ƴettanta destination ha neɗɗo wona e nder makka ko foti no yontere ko Arabie Saoudi ɓuuri woɗɗude ko heure uji 13 ka watta e nder weeyo he ɗum noon so tawi ɗemgal men haalaka toon fotani wojja en ha keɗen mettine eɗen kaala haalaji musɗi ha eɗen mema hen mo ganduɗa en potano memde hen ɗum ɗon wona hunde nde poɗɗen wullude wonko poɗɗen daranade ko wona ɗemgal men haalaka e nder laana diwowa ka ganduɗa ko joom biye mum ko joom mbuɗu mum jollata hen ka ganduɗa e wiide won e bandiraɓe haalɓe wonde ko ɓiɗɗo pullo uditika hono Alaji Baba Maal ɗum tan yoni yonano kay ko ɓiɗɗo pullo ka ari e saaha mum hono président de la république du Sénégal kanko ɗum yoni tan yidde makko e leñol ngol yidde makko e pulagu ngu soko sago makko kanko kay oɗon gandi so tawi wonko wawno e haalede e laani he pular ka haaleteno ko pular tan oɗon gandi hunde foof ne waɗi gardiɗe ɗum makki wawani tan koko ardi ko kono kanko ne kadi wonko o arda kettoɗen kanko Macky Sall e yidde makko e pular. Je ne peux pas vous le dire parce qu'il n'existe pas. Ai-je le droit de parler la langue maternelle, ma langue maternelle, le pulaar, comme je parle de l'être wolof pour c'est ça le truc. Moi je dis, il faut qu'il arrête. Parce que, à force d'insister, c'est lui qui stigmatise une ethnie. Et c'est ça qui est dangereux. Qu'on prenne un groupe ethnique, qu'on le stigmatise à longueur de journée. Mais pourquoi je ne dois pas parler pulaar moi?